a burtinat saari toddo jigi a burtinat saari toddo lam a burtinat saari toddo daniel am kala to garda burtinat won non arokkani ponno burtinedo gedal mum ko jaada to ko fo a burtinat so burti bonta ci sa allah bonno ande en rabbidi ene woni hunde rabbere sabi welma tan ko fodde daniel ma gongale posma ngal ko dum tan welma fodde konto banke ma mu wofdaw ko dum tan welma Allah welani ma nelado welani mo moddi we belani ma ko moddi welani te welma tan ko fodde ko Allah tottuma ko fodde ko wete jogade ko dum tan welma te ade yenna ko badda e posma ko ko gasata ade yenna ko badda e banki ma ko gasata ade yenna so gasani ana gasa dacca dum ade yenna ko do dum nyamete sefa nyameta ke laka ade anda ndege ko saf ma ko jida e so Allah safno ma wurdete en mayda hen so dewal Allah safno ma a wurdete mayda he sa mayi kedi tawuya ton dewal Allah kay ne nyame la kara dum dewal Allah ene besna ton dewal Allah ene wecce ton ko madda ga ko ene wecce tottirda ton goddum mun washrabu hani an bima aslaftum fi ayyamil khaliyah ko nyammin da ga ko e ko jarnu da ga ko ene wecce watte tomti la kara watte nyamde la kara ndokke da kono ko jogida do ko o do sefa sa mayi ana worta woni saka becca muto sabe kasanka la poste ay dine ene jabi dine dine ne moddi dine ne jabi dine dine ne jabi aduna ay ko aduna woni moddiani aduna jabaani dine kono ay dine ne jabi aduna Allah ene jabi aduna kono Allah ne moddi o mo jabi aduna o mo jabi laakhir kono aduna moddiani aduwer ko yo ban fof laakhir re bay dara kono dine non ne moddi Allah ne moddi sabe Allah wiata ko aqimus salata dum ko dine Allah wiata ko atu zakat dum ko aduna sabe so Allah wi atu zakat ngaske sala kalis askata ndeke o jabi jogoda kalis ko sali ko bonira kalis o so tabi Allah wi yo yimbe ngasku jawdi darindi o jabi ngalu so tabi o wi mo ngasku kalis o jabi kalis so wi mo ngasku ndema o jabi akude Allah salaki neddo wana milliardaire Allah salaki neddo wana galo Allah salaki ngona patron Allah saliko ngona danjo do ma ngona basko do makko kala jiddo ngalu yo yilo ngalu no annabi wiata ni fattaqullaha kono non wa ahsinu fit talabi wa jamilu fit talabi kule Allah njoneno dabbirto ni dabbe kono njoneno dabbirto ni jiddo dabbude yo dabbu jiddo danje yo yilo danyal yo yiloro no moddi Allah salaki danyal Allah salaki jogogal jogogal ne nafa hensa ko basal nafata kono basal ne reena e ko ngalu reenata di fo ko di dokke Allah bas o ko Allah waslimu basal non ne reena ko heewi ko ngalu reenata danjo o ko Allah rokkimu dokkal ne rokka ko heewi ko basal rokkata so wiyama cakko de basal rokkata sadak so wiyama gaske basal rokkata gaske so wiyama nyammine basal nyamminta so wiyama koltine basal holtinta aha kono basal ne reene ko heewi ko ngalu reenata basal ne reenma sa jabi ngal a deeti e maggal ena reenma e hasbirede a nyaami dum a wadi dum a wujji dum a tiliyandi do a naati da a yalti da dum wana gedal baso jango hatta baso laade gabri mum jango ko dum ne hada galo laade gabri mum jango dum ko sohla galo wana sohla baso galo so moddini ne jogi gedal mum baso so moddini ne jogi gedal mum basal ko feccere Allah e yimbe ngalu ko feccere Allah e yimbe ko peccene da ko efti dum moddina ko kade da ko woppu dum jonna o wa Allah rokkimo o yaworo mo jogaki o sabi arsugo Allah rokkimo o wota hay goto was o anyana galo o ko Allah rokki dum ko woto galo yawo bas o sabi basal mum woto basu bonni galo o hasido dum sabi galu mum ko Allah wadi program aduna mum enen pop ndenden njaden e dow program he mo wadi program basal enen fo mubbel gite mum mbasen darde ko ala ko son ko bawden beydo nemmo sen mbawa dalde mo e ko jogaki ko woto beydo mo en yaw woto beydo mo kubida ndenden enen fo njaden o be galabe woto ndar jogibe be ndanyala dumen sabe ko jogi ko yobe ndar moftade e hejje e ko jogibe jogi ko yo jogibe tinno njaagna birde mumen njaagna saraaji mumen be galabe kebe molade buburi mabbe so tawi a yawima mo ala a nefi mo sabe o ala
sa wi yo rema sabe ada jogi dum de bata wonde anna so tawi a ala a bonni galo a anyani mu ko jogi a aibini mu a hasidi mom sa wi yo hinye.